Mi yeetino, mi inni, si tawi on yii attaque waɗi ko palais, wata on hulu, wata on jenƴo. Ɓe faala tunningo Alaji Sellu, ɓe faala tunningo Sidiya Touré, ɓe faala tunningo kañum Alpha Condé. Gentoɗo eno moƴƴa, parce que ko woni waɗde ɗo le 6 ma le 7 haa naɓiri yeeso ɗon. Mamadi Doumbouya, ɓe immini ɗo himɓe, ɓe yehi Koyama. Ɗum ɗo hannde ko hedde Masanta. Ɓe yehi ɓe waɗi toon sadakaaji nayi ɓaleeji. Sadakaaji nayi ɓaleeji. Ɓe iwri toon, ɓe arti Conakry. Ɓe woni seeɗa, délégation maɓɓe on faami, ɓe immintini, yehi hakkunde Lagine e Libéria. Pont wiyeteeɗon Yeela. So on yehi haa pont Yeela, on naatiri ɗon, on ƴawri ko senngo mum nano. On ƴawroyi dow ɗon, ngayka no asa ɗon. Ngayka no asa ɗum. Faalaaɓe o kadi yo immo kadi yaa. Si tawoyi na ɗum, on tigiri yo aru. Ko wi wo si mi waɗata Allah naada yiite. Billahi mi wondiri e Allah mo mi hotanta on. So on hewti ɗon, ngayka no asa ɗon. Ngayka lugguka no asa ɗon. Ko nagge ɓalewe ukka ɗon. Ngen nagge ɓalewe ukkange ɗon kadi ko contre Alaji Sellu nge ukkira ɗon. Billahi mi wondiri e Allah ko fii Alaji Sellu wata ɓe aru few ko laamu nge ukkira ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi, o manifestation organisaaɗo wonɗo arde ɗo le 6 septembre wonɗo arde ɗo Conakry, dans les capitales du monde encore. Ɓe programme yimɓe ɓe ɓe nanngata, kamɓe Mamadi en. Ko ɗum waɗi mi yeetike se eɓɓinanaaki ɓeeɗo ɗo e ɓurde ɗo, ɓe nanngay ɓe hoolori ɗen ɓen gooto gooto. Mi sitata ɗo on tigiri, mi naɓanay on tigiri vocal on, o jento, o annda way ko mi wowlani mo kon, o annda way ko habbi mo kon, kan kadi si ɓe ƴettaali disposition ji maɓɓe ɗin. Ɓay ɓe yehi, ɓe waɗi ɗin sadakaaji ɗon, ɓe arti. Jooni, ko homɓe no woni on responsable? Ɓen yawɓe ɗon waɗoyi ɗin jentoɗe ɗo, inndele maɓɓe ɗen no fuu. Et puis kadi ko anndaaɓe non kadi, hay ɓe hulataa ɗum, ɓe alaa hersude ɗum. Jentoɗe ɗo on tigiri. Ko Mouctar Kaba. Ɗon anndi déjà Mouctar Kaba. Ɓo mo ɓe innata Spartacus. Kanko laami force spéciale on. Ko kanko laami force spéciale on. Si iwi ɗon, o ɗo, o inneteeɗo ɗo, Komazo, o mo Nzérékoré. Ɗon anndi mo ka. Komazo, o mo Nzérékoré. Ɗon anndi ko ɓee ɗo woni responsable ɓe. Ko ɓee ɗo i waɗata mission ji fii kidnappugol goɗɗo. Sa yii ɗon goɗɗo muti wo, goɗɗo muti, annde ko kamɓe. Ko kamɓe nanngata mo ɓe yaa ɓe jonna e Mohamed Sangare. Mohamed Sangare, tortiroowo yimɓe. On ɗon anndi déjà Thomas Justice yeetino ɓe inni, ɓe accusama ɗo fii tortirgol Foniké Menguè Billo Bah. Tawi o waaway justifiade seeɗa. O inni kanko o wowlata fus. Gentoɗe ɗon. Si feƴƴi commandant de bataillon adjoint on, o mo ɓe Fanteri de Macenta. Ɗon anndi mo déjà, mo ɓen taw Cheikh Ahmed Silla. Cheikh Ahmed Silla. Si feƴƴi ɗon e capitaine Cheikh Camara wonɗo gollude on ka Bor 4. Ɗon anndi déjà wonɗo gollude on ka Bor 4. Mi yeetike on ɓee ɓe on non yiɗi ɗo. Aranun ɗum wonaa julɓe ni. Si tawi goɗɗo ko dow o yarante, ko dow o yarante. Mais si tawi goɗɗo ko soobee ko naa dow yarante, ko duwa yaranede fii yo heññe juuɗe o, ko non duwaɗe mo, duwaɗe on tigi duwa yaranede. Awa ɗo, hewti hannde kadi ko immoɗen en fop meɗen. Hewti ko immeɗen. Billahi mo wondiri Allah, si tawi waɗaali, are kala ko mi wowlani on ton hoolo. Ɗi nayi ɗiraaɗi ɗin, so yehi on ndaaroyi, on tawi ko fenaande, wata on hoolo ko mi wowlani on hannde kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɗi nayi waɗaaɗi sadakaaji ɗin, Macenta, Koyama, wata on hoolo si tawi na goonga. Si ɗum ɗon feƴƴi, o yii kadi ɓe waɗde Amara Camara en, ɓe décidi kamɓe kadi yahugol hedde Beyla ka ko honto waɗugol sadakaaji. Mi nani ɓe wowla ɗo innde dammi 150. Mi wowlo nayi fii ko, wo mi anndaa ko kolce 100 ka kolce 200. Waɗugol fii sadakaaji CNRD. Jama, Mamadi Doumbouya ɓe ɓe wonno hulde, yiide ɗo. Ɓe hulataa Allah, ɓe ƴenƴotaako, ɓe sumataa, ɓe ƴenƴotaako. Ɓe ɓe wonno yiide, ɓe décidi Amara yeetike inni mayde maɓɓe nden no ɓurani ɓe iwgol ka laamu. Mayde maɓɓe nden no ɓurani ɓe iwgol ka laamu. Piiji ɗin fop waɗaama fii kanko Mamadi Doumbouya yo luttu ko laamu, ɗum yo laaɓan jamaa Lagine fop. Jonnaaɗo goɗɗum e mo jonnaaka, faalaaɗo yaade e mo faalaaka, hulɗo e mo hulaa, yo laaɓan on pos. Ko honno waawata ittude ɓee ɗoo? Ko si en jonnindiri juuɗe meɗen e fop meɗen, yalten daroɗen, darnen activité ji leydi ndin fop. Parce que coopération internationale ni, fop muɗum no arrêta, parce que lanɗo o na légitime. Si en légitime mo ɗo hannde kadi ɓe continue. Gooto immotaako ɗo, wowla goɗɗum si ɓe légitime mo. Ɗum ko goo. Ɗimmu nun hari Alpha Condé so nangino ko maison centrale yeyaytenoɗa tawoyɗa. Kono jooni ɓeɗo si ɓe nangi a humpitotake fii muɗum aduna. Jama, wattana hila moƴƴa. CNRD no juude hoore mbeldi labi. Ɓe aafi cenɗe ɗen fof fii yo luttu ka laamu. Ɓe aafi cenɗe ɗen fof fii yo ɓe luttu ka laamu. Responsable ɓe opposition, parti politique ji ɗin fof, mi alaa ɗo situde woɓɓe. Ko innde am woni wowlude. Wattana hila moƴƴa moƴƴa, jonnindiren juuɗe meɗen ɗen, waɗen enen kadi formen doole. Si en formaali doole ɓe, ɓe wonnen yiide ɗo, ɓe lanni hannde kadi eɓɓinanaade en. Ɓe lanni eɓɓinanaade en. Hey, ɓe yeetaama ɓen ni, si ɓe ƴetti fulɓe ɓen, ɓe bakke maɓɓe ko pullo anndi no pullo piirte. Ɓe yeetike ɓen ni ko pullo anndi no pullo piirte. So yii ɓe nomini ɗo yimɓe, ko sakkito ɗum ɗo. Proche ɓe opposition, proche ɓe leader ɓe anndaaɓe ɓen ka politique ni. Si mi yeetike on non, iɗon anndi ko homɓe ɓura anndeede. Donc, ko anndugo secret ji maɓɓe ɗin, annda secret parti on, ɓe annda ko honno faible, ɓe annda ko honno décision maɓɓe on. Wata on sikku ni de ɗi nomination ni ko sakkitorno ko sama kala. He, ko pièce moolanaɗo wonde e muɗum ɗo. Billahi, mi wondi kadi. Meɗe anndi ko mi woni kon wowlude. Ɓe ɓe mi liti ɗo innde muɗum. Si ɓe nangima, a humpitataake fii muɗum aduna e laakara. Kala mo ɓe nangi fii muɗum, on tigiri lutti. Foniké Menguè, Billo Bah, hoolo ɗe hoɗɗo ɗon. Ɓen non, wata on habbo jamais ɗon hiiti ɓen non, si tawi na jama on immi dari anndi nouvelle maɓɓe, si tawi ɓe wuuri ma si ɓe wuura. E balɗe ɗo mi hendino nouvelle, ko mi haalani on fii ko feƴƴata kon ka palais. Gentoɗe kadi hiyo. Si waɗaali, si waɗaali, on yiyay ko ɓe eɓɓi kon fii ɓe faala nangude. Billahi. On yii déjà hay faya mili mo no avertis no inni nini mo heɓude appel ji si o wattanaali le ɓe naɓay mo. Donc, jama, jama, la yewtude ɗo hoore ɓernde laaɓunde, e hoore laaɓangol on reedu, e hoore fensitangol on faama moƴƴa. Ko min arani ɗo, min ko mi arani ɗo yewtugol on ko fii on faamu moƴƴa. Buyno ko meɗen ɗo ɓe annda. Buyno ko meɗen toon ɓe annda ko hay feƴƴude ko on leydi toon. Ko menen wonɓe ɓen ɗo meɗen suti ko wonɗon kon, meɗen suti sonjaawi wongi ngi yaade ka leydi meɗen toon. Accee yurmondiren, jonnindiren juuɗe, itten ɓe ko laamu, ko ɗum ɓuri en ɓattaade. Mi wowlay secret ji maɓɓe ɗin, c'est-à-dire si miɗe wowlude ɗum ɗo, haray no wayi si tawi hara miɗe suti. Parce que ɗi audio ji ɗi mi hendi ɗo, ko laaɓuɗi, ko, ay kadi ko pullo yeeti lan kadi. Mi wowlata ɗo innde makko ne, parce que o lanndike lan, o inni lan fii yo mi heɓu goɗɗum ngo ko ɓuri laaɓude ɗum non, wata mi wowla innde makko. Miɗa anndi kadi hay so wowla nun, mi wowlata no innde makko ne, parce que miɗa anndi e mboddi ko suuɗi ni, ni mawnata.